الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم وسائر المسلمين من الفائزين. آمين، آمين، آمين يا رب العالمين. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'Islam, ɓaawo en yettude Allah, o bajjo seniiɗo, wawɗo mo ronkata, taguɗo en, waɗi en bani Adam, o waɗi en kadi julɓe, o waɗi en kadi e mofte Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, o suɓani en o l'Islamu diina, tawata kala jokkuɗo diina goo hara wona l'Islam, falan yuqbala minhu, o jaɓantaake. Wa huwa fil akhirati minal khasirin. Laakara haray ko o jeyaaɗo e perduɓe. Yo Allah on dandu en. Toriki Allah, yo Allah wurnu en ko en julɓe, o ƴettita en ko en gomɗinɓe. Hutuba meɗen on hannde, inchallahu, hino yiilo e toɓɓere wootere, tawata hiɗen hantonjini e mayre. Ko adii kon, miɗo toro Allah, yo Allah hawrindina mi wonɗo e wolde on ko yaadi e deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo makko on, sallallahu alayhi wa sallam. Onon heɗiiɓe ɓen kadi, hara ko sabi Allah woni ko heɗorɗon. Haray hannde ko 15 sabbordu suumaye. Yo Allah tawnu en suumaye. Toɓɓere wootere yewteten fii argol suumaye o. Hikka suumaye aray ka meɗen Lagine, haa tawata ka fewndo innataake hino satti, kono ko tawata hoya. E mois de mars ka meɗen. Fewndo ɗo ni ni, haray mo bee no maapi ko honno suumaye tawrata ɗum, ko honno suumaye feƴƴirta. Enen ɗo ni, ko wonɗen calculde ko fii leerji, naa fii ko ñaame. Différence no woodi hakkunde meɗen enen e ɓee ɗo. Jooɗiiɗo ka jooɗiɗen ɗo, maapaaki ko honno ñaamata e suumaye. Enen ko wonɗen hulude, koko bonnete ñaameteeji ɗin kon ka suumaye. Woɓɓe ko maapi fewndo ɗo, ko si tawi ko heɓay ko hoorira. Musidɓe julɓe tedduɓe, yo Allah dandan, danda gooto kala e meɗen a marde mbuuɗi, suumaye yaha, hara hino woodi musiɗɗo ma mo a huntinaari. Hara ko honɗum haɗi o hoora? Ko sabu angal ko o ñaama. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, jentoɗen hadiseeji wonɗi e arde ɗin, wo wa ahabbul a'mali ila Allah, no jeyaa e golleeji ko Allah ɓuri yiɗude kon ka makko ton, wo sururun tudkhiluhu ala mu'min. Welo welo ngo hiɗa naada e ɓernde julɗo musiɗɗo ma. Welo welo. A jonnaali mo goy taw, kono a weltinii mo. Ni ni ƴetten association ji ko woni ka meɗen ko. Dalaba, Pita, Labe, Mamun, Kindiya, Tuge. Kala wonɗi ɗo, Telimile, kala association wonɗo ɗo. Ɓe nodda ka meɗen, ɓe inna awa ɗo men naɓanay on sunna kati on, inchallah. Ko hoori ɗon. Machallah. A naadi welo welo ka ɓernde musiɗɗo ma. Maapinooɗo si heɓay sukkar, o inni alhamdulillah, ɓernde nden waalike. Ɗum ɗo no waawi wonde sabu ko hokkuma aljanna. Ngol konngol ɗo pet. Inchallah, association meɗen wonɓe gaa ɓen, ɓe décidi ɓe namayay on saako 10 maaro, saako 10 sukkar. Sifa ko nanditata e ɗum ɗon, ko misal mi jonni. Ngo welo welo ɗo no waawi wonde sabu ko hokkuma aljanna. Fii honɗum a ittani musiɗɗo ma on ngoƴo, maapunde e annde. O inni non, wo welo welo ngo hiɗa naada e nder ɓernde musiɗɗo ma. Wo takshifu anhu karban, ittana mo satteende, ɓiƴƴe, ɓitteende. Si julde nden ɓadoyike, inna awa nenan kaari en ɗo haray paykoy ko yo ɓe yaw ɓe ƴettoya conci, fii ko ɓe ɓorno ka julde. Ko ɓe taƴitata foofa ngon ɗon kon, ɗum yoni ko danda ma lette yawmal qiyama. Si goɗɗo woni ka meɗen himo maapi ko horira, yehi ha suuma e heɓi balɗe 10, balɗe 15, o fuɗɗo miijaade kadi koye paykoye an ko honɗum holtirta. Ɗum kadi ngoƴo ngon kadi ngo arti kadi. An non mo Allah yannyani on nodda inna ɗon ɗo haray yo ɓe yaw ɓe ƴettoya conci mi yoɓi, ma mi yoɓay ko hawri o. Haray a natori ka hadis ɗo, Allah ittante ngoƴo aduna, o ittanama sattende aduna, o dandama lette ɗe yawmal qiyama. O ini tati, wo aw taqdi anhu daynan, ma yoɓanamo nyamande. Ɗa andi musidɗo ma hino nyawli, ko ɗum ɗon woni ko ɓittimo. Neɗɗo si mo nyawli, haray ndimankaku makko ngu hino manki. Imanu makko on haray hino manki. Sa naati ka juulirde juulugol, a yi mo nyawliɗa on, haray a wata wowlugol. A wata wowlugol e yeeso neɗɗo mo nyawliɗa. Neɗɗo mo hunnanaari, reedu muɗum ɗum o wata hunnande konngol makko ngol. Joni non a ittanimo ande, a naadi welo welo ka ɓernde makko, a ittanimo sattende, a yoɓanimo nyamande, aw tatrudu anhu ju'an, ma raɗanaɗamo heege. Heege ngen ko wowluɗen ɗo kon joni, hara ɓeɗo kay ɓe tanƴinike, hande ko 15. Hara déjà appel ji ɗin ɗi yehi, maaro kon ko sodama Konakiri ko fokkiti Fuuta. Ma ɗum yoɓama Europe ga fokkiti Lagine. Ɓay ko non woni Allah waɗiri escalier ji ɗin. Wo an ɗo Allah subhanahu wa ta'ala on dandoyte lette aduna, o dandama ɓiƴo aduna, o dandama ka lette yawmal qiyama, o dandama lette qabru, o dandama kadi ko wiyete kon sonja nyalande darngal. Musidɓe julɓe tedduɓe, association ji ko woni ɗo kon fuu, no woodi goɗɗi go wallin ɗo hara ɓuri guluuje 100 euro, 100 000 euro. Ɗum ɗo haray no hersinani lan, no hersinani kala jogiiɓe o situation ɗo, yo hoɗo maɓɓe ngon wonu tawata ɓe heɓaari ko ɓe huntora. Tawata ɗum hino maapini ɓe. Ndaare ka wonɗen ɗo, juulirde, o yiyata ɗo juulirde, capa ɗo ka huntintaake. An a ala andude ko honto woni e iwrude. Kono ɓe ko faala ko aljanna, enen kay ko aljanna woni ko faalle. Hanino hara hande ka meɗen, ɗe juulirɗe ko wona waɗede konkiran e darnede, ko hanuno hara juulirde ɓe huntinay. Hoɗo ngon fop hottay ɗon, hunto ɗon, naafa ɗon, juula ɗon, ha gene waɗa ɗon qiyamul layl. Hara ko maapini hande kadi ko sen heɓay aray ɓe hunto. Wallahi summa wallahi, arno sa'i go e fewndo e nder Makka. Tawi no woɓɓe goo ɓe arayno ɓe inna miɗo faala mi waɗu contrat enen ɗiɗo nyande ɓe ya ar huntoɗa ka an ha lewru ndun maaya, mi yoɓa ma kadi. Hakke ko ɓe faala baraji, ko ɓe faala jango. Miijite so tawi a huntini goɗɗo, a huntin mo hiɗa mari baraji, so tawi ko an tun goto huntinɗa, hiɗa mari baraji wa on ɗon, no foto a hoori nyalɗe ɗiɗi. Joni noon sa heɓi 10 huntinaɓe, sa heɓi 10, 20 huntinaɓe. Hay sa an a ittari mbuɗɗin a wawi wonde sabu meɓe huntike. Haray heɓi baraji ɗin. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, "Addallu alal khayri ka fa'ilihi." Hiɗen mantire, hiɗen mari mbuɗi. Hanano hande musidɗo meɗen goto wawa wonde, hara himo maapi fi saku sukkar, ma saku maaro, ma ɗum ko huntora, ma ko juulira. Haray cuuɗi ɗi darnuɗen ɗi, ɗi heɓaari valeur yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. Juulirdaji waɗaɗe dalɗen, hara heɓaari yeeso Allah, valeur yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi summa wallahi, e yiye joni yewtere nde hinde arde yeeso ga, nde a ronkude darnugol juulirde, ñammira weelaɗo, ko ɗum jogiɗa baraji ka Allah ɓuri darnugol juulirde nden. Fi honno so nani juulirde darnama, ko ɓe juuloyta ɗon, ko yimɓe ɓe. Si tawi noon hiɓe weela, hiɓe nawni, ɓe mara, ɓe sella, hiɓe ñawndi, ko honno ɓe yarata ɓe juuliroya toon? En tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah arsiken ko waɗe. Haray hadis on ko fillimo ko Imamul Bayhaqi, wa sahhahu Shaykhuna Al Albani rahimahullah. Wo wa kama annahu tadfa'u min sahibiha al masa'ib. Ñammingol weelaɗo hino ittana ñammin non ko wiyete kon sattendeji. Wal balaya e al balawuji. Neɗɗo ittayɗo sadaka, o fottata e ko wiyete kon kala sattende. O fottata ko wiyete kon al balawuji. Allah hon danday mo sabu sadaka ko itti kon. Wo wa tunjihi min al kurubi wa shada'id. Wo danday mo kala ko wiyete sattendeji e wiyete kon goƴoji e ɓiƴoji kadi. Sabu sadaka makko on. Sabu Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo neɗɗo fof, neɗɗo en fof se maayi, ɓayle en maayi, e daroyto darngal, mo be men kullu mrin tahta zilli sadaqatihi yawmal qiyama hatta yuqda baynal ibad. Mo be ko yeru embere sadaka ko itteyno kon, ko e leydi ɗo, ley ɗowdi ɗum ɗon wonoyta, ha tuma gayna ñaawede hakkunde tagi e fongo. Joni noon calculi fewndo ɗo ko jonte ɗiɗi lutti. Enen fewndo en calculte hay fi sodoygol ñaamete ko hontora. Fi on nde yimmiɗa waya e supermarché, Aldi, Lidl, Colruyt, soda yeru ko falɗa kon adda naada. Ko ko ñaama ɗo hande na ɗum woni ko ñaamete janngo. A goɗɗo yayi ɗo ka ɓenɗen ɗo, ka huntagol, hino mboyri, hino gosi, hino futti, hino hamburger, hino, hino, hino. Ko fanɗi o façon ñaameteji jowi. Wallahi woɓɓe gon to si ɓe go heɓi gotum hande, ko gotum petti huntorte. Janngo kadi gokku ngo. Mboyri waɗete, ma gosi waɗe, hara hay sukka waɗaka to, hara ko kaccu, Ma ɗum jaɓɓe waɗete ton hannde kadi fii yo lewñu seeɗa. Sukkar on ko eɓɓugol kuyer hun gootum. Woɓɓe noon hara tigi tigi o ñaamino sukkar haa hannde kadi innama hara ñaamitaare sukkar. Woɓɓe noon no ronki hay heɓugol. Wallahi summa wallahi, woɓɓe nawni ka meɗen, ɓe yehi labtaane, tawi ko sabu honɗum, tawi ko ɓe an alaa e ñaamugol teew. Docteur jon ko windani ɓe, ɓe yo ɓe ñaama, ɓe soodoya kilo teew ɓe ñaama. Hakke ko tawata ko satteende. Jooni noon Allah lannditoyto lan, o lannditoyo ma yawmal qiyama, mbuuɗi marɗa ɗin ka compte, musiɓɓe ma ɓen hiɓe weela. A joni taari ɓe haray haqqeeji maɓɓe ɗin. Allahu hino anndi, kama hino jalbi, hino laba, hino foti. Hiɗa ittira, honɗo ɗa darnida cuuɗi ban wo ban. Hiɗa suudira leyɗe ban wo ban. Kono musiɓɓe ma ɓen suuma e hewta ɓe ronka heɓugol ko ɓe ñaama. Fa maza taqulu li rabbik? Ko honɗum wi'anayto joomi ma yawmal qiyama so landoyke ma fii ndi jawdi ma? Min ayna iktasabahu? Ko honto heɓuɗa ndi? Wa fima anfaqa? Ko honto kay woni ko dépense uɗa ndi? Ay nay mi heɓino ndi Allah ko an jonni lan, kono mi mari ndi. Musiɓɓe am ɓe weelama, ɓe maayi heege. Musiɓɓe am ɓen ɓe nawni, mi ñawndari ɓe. Musiɓɓe am ɓen ɓe sokoyama fii ñamande, mi yoɓanari ɓe. Ko ɗum wiyata joomi ma. Maaya kadi acca jawdi ndin ɓaawo kadi ndi dépense kadi ka Allah yiɗa yarlaki. Lette mayri on kay fof tawoya ma ka qabru ma, tawoya ma kadi yawmal qiyama. Haray ko hombo woni perdi on? Ko an woni perduɗo on. Zalika huwa al khusranul mubin. Ko ɗum ɗo tigi wiyete perdi tigi tigiji on. Tori Allah, yo Allah subhanahu wa ta'ala on dandu en. Wa fi zalika yaqulu nabi sallallahu alayhi wa sallam, "Sana'iul ma'ruf taqi masari'is su." Wo waɗugol ko moƴƴi hino danda dey albalawuji. Mawɓe men ɓen ɓe maaka e yo Allah yaafo ɓe, ɓe inna wo na ñande sadaka on itta o jaɓa. Albalawuji gon no yaha, no woopa ma, ndaara tawa tigi tigi on. Nun ɗo, ko dandu ma ɗum ɗo wo ko Allah subhanahu wa ta'ala, o waɗa sabu kadi ko jungo ma ngon ittata kon sadaka. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Al yadul ulya, jungo wongo dow ngon, khairun, ko ngon ɓuri moƴƴude, min al yadi sufla, e di wongo ley ngon." Wata wonu an ko albarka tun, albarka tun, albarka, yo goɗɗo kadi inni albarka. Jooni noon ittowo sadaka on, ko on ɓuri moƴƴude ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndaare Sayyidina Usman en sifa ɓen ko ɓe waɗno kon, fii maɓɓe wowlete ila yawmil qiyama. Sayyidina Abubakar ni Siddiq, nde o innano jooni yo ɓe prépare fii gere on, o yehi o mooɓoyi ko o mari kon fop, hay huunde o accaari ton. Haa Nelaaɗo tigi ndaari tawi ɗum ɗo ɗuuɗi. Ɓe ni, "Ko ɗum accanɗa ton ɓeynguure ma nde?" Wo, "Abgaytu lahumullah wa rasula." Mi accanii ɓe ton Allah e Nelaaɗo makko on. Kono ko aljanna woni ko men faala. Enen kadi ko aljanna faala ɗen. Jooni noon fii heɓugol aljanna, Allah okka ma battane moƴƴa, o danda ma albala'uuji, wo ko ya juutin junngo ma ngon okka. Itta sadaka, no tawa e njeɗɗooɓe ɓe Allah subhanahu wa ta'ala waɗoyde ka ley ɗowdi arsi makko yawmal qiyama. Ñande tawata arsi ɗowdi o wala sina arsu Rahman. Wa rajulun, e gorko, tasaddaqa bi sadaqa, o itti sadaka, o suuɗi mo, fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminu. Hara nano andaari ko ñaamo ngon okkitiri. Hiɗa anndi kawtal ɓe ma hino leyɗa, naɓanaaɓe ko yonata, ɓe hunto a heɓi baraaji. No gasa an ko hoorɗa kon hara Allah hay haajaaka e ɗum. Kono ko ittuɗa sadaka, no ñamminɗa weelaaɗo on kon, huntinɗa hooruɗo on, no gasa ko ɗum ɗon Allah dandiro e ma lette ɗe yawmal qiyama. Toriki Allah yo Allah dandu en lette aduna e laakara. Wo sana'iul ma'ruf taqi masari su wal afati wal halakati. Wa ahlul ma'rufi fi dunya hum ahlul ma'rufi fil akhirah. Wo yimɓe moƴƴuɓe ɓen dey ka aduna ɗo, ittayɓe sadaka ɓen, ittanayɓe julɓe ɓen ande, ñawndayɓe nawnuɓe ɓen kadi, yoɓanayɓe ñameele ɓen, ka aduna ɗo ko ɓen kadi woni moƴƴuɓe ɓen yawmal qiyama. Kala faalaaɗo taweede e ɓee ɗo, yo ittu sadaka. Ittugol ngol no sadaka, innaaka ko miliyarji, ko ya moƴƴin anni e ma on. No gasa goɗɗo o itta 1 euro gooto, hara mo mari baraaji ɓuri ittuɗo 1000 euro. Ko anni e on, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam makko maaki, ko innamal a'malu ko binniyat. Annde dey golleeji ɗin fof ko jaɓirte ko sabu anni e on. Moƴƴina anni e ma haa moƴƴa, inchallah, hikka mi organisay. Amara, an mbuɗɗin. Kono mi organisay yaltuɓe e jooɗiiɓe, mo bee yo ittu 50 000, mo bee yo ittu 100 000, ɗum ɗon fof mooɓindire. Maaro soode, defe nokku ngootum, ma ɗum mo bee hendo, feccere saaku, ma feccere saaku sukkar, mo bee ko fii yo waaw ñaamugol heɓugol seeɗa. Haray ɓernde nden honti heɓi ka débrouille o hannde kadi ko lutti kon. Kon ko waɗɗa ɗon, addallu alal khayri ka fa'ili. Si hoɗo mon ngon fop ñaami, anndu hiɗa mari baraaji yeru embere ɓen ɗon fof. Si 100 huntike ɗon, anndu hiɗa mari baraaji huntinɓe yimɓe 100 sabu konngol ma gootol. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wattanen hakkil, o aduna ko seeɗa ni. Wallahi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo ñande goo weetay e zamanu, ƴetta saaku kaalisi, euro, saaku dollar, kaŋŋe e kaalisi, rondoɗaa ɗi, jongane ma bimbi ka subaka salmina. Jinda e hoore aduna on haa kiikiiɗa, heɓata hay gooto mo jonna. Hara hay gooto faalaaka mbuuɗi, faalaaka kaŋŋe, faalaaka kaalisi. Hara ko ɓurata mettude yimɓe ɓen fof, ko sa inni hino ɗo euro, e hino ɗo dollar, e hino ɗo suudu, hara ko ɗum gooto faalaaka. Wallahi summa wallahi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo ñande goo goɗɗo aray, o feƴƴira e qaburu musiɗɗo makko mo surruno, o ndaara o tawa pellet ko kaarijo waali ɗo. O ina, "Ya laytani kuntu makana." Haa ni no hara ko min wonno place o, hara ko min woni ka nder qabru, hara ko kanko woni ka hoore aduna. Hakke ko tawata wongol e hoore aduna on haray metti. Jooni noon sa waɗaari fewndo ka yimɓe ɓen hato jinɗo e ko jogiɗa kon, ko honde tuma ardinanta hoore ma? Neɗɗo fof, neɗɗo fewndo ɗo ni, ka lutti jonti ɗiɗi ɗo, mo be yo calculi ko honɗum o prépari fii no jaɓɓorta lewru suumaye. Fii honɗum lewru suumaye? Kara mo koɓɓe lebbi jeego haray ɓe toraade Allah, yo Allah jaɓan ɓe ko ɓe hoori kon. Lebbi jeego hara ɓe fonti juuɗe ɓe toraade Allah kadi yo Allah tawnu ɓe suumaye. Enen ɗo noon lutti jonte ɗiɗi. Fewndo ni ko honɗum préparuɗa no jaɓɓorta ndu lewru teddundu? Ko laabi yel waɗɗa du'aaji, "Allahumma ballighna Ramadan." Allah tawnu men suumaye. Ko honɗum heblanɗa fii hoɗo mango? Ko honɗum hebluɗa fii ɓeygure ma nde? Ko honɗum préparɗa no jangirta Qur'an? Ko honno sendirɗa? Ko honɗum mi rewtoto e nder suumaye on? Ko jeli mi watta azkarji? Ko honɗum mi waɗiri programme an on? Ɗum ɗo sa waɗaari hay hunde, haray ko welsindaare. Haray ko on ɗo koɗo wonɗo e arde on o hitta e ma. Ndaare si ɗen invitude ɗo karamokojo. Ko etagol tawi na bon hôtel o régili. Ko on ɓe sartoto fii ñaamete on. Ko on ɓe sartoto fii yangol ɓe airport. Ɗum ɗo ko bani Adam wonɗa préparanade ɗum ɗo. Ɗum ɗo noon ko shaharu tijarat ma Allah. Wo ko lewru tawata ko njulayagal enen e Allah subhanahu wa ta'ala. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam huɗi ɓe torike yo luttoy ka nder yiite jahannama. Kamɓe o Jibril o Allah o, kala mo suumaye tawi haa yehi, hara himo luttidi e bakkato, hara o yaafaka. Kala wuuri duɗo e mawɓe muɗum ɗiɗo, o ronki ɓe yanganade, o kurkanoɓe, o teddina ɓe, haa ɓe faati, hara o heɓaari aljanna. Ɓe ɗo luttoye ka nder yiite jahannama, yo Allah on dandu en. Joni noon ko ɗum woni e arde ɗo, ko honɗum heblanɗa fii ndu lewru suumaye? Ka ko innugol tun suumaye ara e tel jour. La, na ɗum. Ko a prépare inna, inchallah, rowani ko nde wotere mi tippuno Qur'an, hikka mi heɓay laabi ɗiɗi. Inchallah, rowani ko laabi ɗiɗi mi tippuno, hikka mi heɓay laabi joyi. Ko programme ji ɗin non. Na innugol ko o leere ɗo sullete, ko o leere ɗo huntete, haray niɓɓi. La, terto ɗum. Neɗɗo fof neɗɗo yo yelo, tawata nde Allah no ƴettitoma, hara koye hoore dewal. Hara koye hoore dewal woni ko o ƴettituma. Ko ɗum si goɗɗo naati juulugol, ko yo moƴƴin julde nden, o yelo, hara so Allah ƴettitay mo joni, sortay wonki makko kin, hara mo yeeso subhanahu wa ta'ala. Si suumaye kadi hewti, a yelata ko ya maayo, kono ya moƴƴinir ɗum ɗon, hara sa maayi, hara ko a neɗɗo horuɗo. O tawa e mandeji moƴƴaneɗi ɗin, Allah ƴettita, Allah o sifa ɗum ɗo. Si ɗum ɗon feƴƴi, ayyuhal ahibba, wo ittugol ngol sadaka, ñammingol weelaaɗo, yoɓangol ñawliiɗo ñamaande makko nden, ittangol mo sande, sattende, wo itfa'uha lil khataya, wo yaafoto bakkatuji maɗi, wa takfiruha lis sayyiati, montande kala bakkatu kadi ko jogiɗa. Sina bakkatuji jeɗɗi halkoji ɗin, ko ɗum woni ko shirkangol Allah, ma mbile yaagal, ma honɗum kadi, ñaamugol riba, ñaamugol jawdi al yatima, ma ɗum tuumugol ɓeyngu mum, ma moodi mum, ma ɗum dogugol ñalaande hare, sifa ɗi bakkatuji ɗo. Amma si wona ɗum, sa itti sadaka, andu bakkatuji ma ɗin fof haray ɗi yaafama. Wa mudha'afatuha inda Allahi ila adafin kasira. Allah sowanama kadi cowalle, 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 cowalle. O miskin ɗo, sa okkorimo, a tanƴinimo tun, a addoyi kadi ɗum ɗo ko weltoto kon, on welo welo ɗon tun, ko Allah subhanahu wa ta'ala weltantoma taw gogo on a weltini tagu makko ngo. Allah no wawno jonnude o ɗo kan kadi hara o torotako. Allah no wawno kadi waɗudema place makko, hara ko an jooɗi lagine ka meɗen ton, hara ko kanko woni Europe ɗo. Allah no wawi ɗum kadi. Ko ko marɗa fewndo kadi mo wawi jaɓtude kadi, ala hay goto landitotoɗo mo. E toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah duminan en nemaji meɗen ɗin. Wa ma fiha min azabillah, kama jaa fil hadis, wano ariri non e maako nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Jentoɗen o hadis ɗo. Wo ittaqun nara, wo mi torike o mi jeeji o rente e nge yiite, doge nge yiite, moole e nge yiite, walaw bi shiqqi tamara. Hay so tawi ko bi shiqqi tamra, hay so tawi ko yeru embere porolun tamaro, ittu sadaka fii kunɗo yo wonu heedode hakkunde ma e yiite nge yawmal qiyama. Hara ko yeru bi kunɗon, ko mbo meɗen ronkata ɗo 50 €, 50 000 ka men, 10 €, 100 000 ka meɗen, 100 €, 1 million ka meɗen, itta inna mi anni yike ɗiɗo, an kadi wattu ɗon, an kadi wattu ɗon, an kadi wattu ɗon, naɓen ka meɗen fiyoɓe foppu maɓɓe ɓe wawu huntade. Organise ha moƴƴa. Defay ɓe fop wa yoɓane salaire, hara ko ɗum ɗon ɓe kipata kamɓe kadi. Si ɗum ɗon marsata few, yo sendite mo be débrouille o ka cuhum mum. Kono ko humbo e meɗen ɗo, billahi alaykum, sa programme ke nder hitande, ronkata fi hoɗo ma ngon 100 €, 150 €. Inna min kadi mi waɗi ɗiɗo fii ko julɓe ɓen, siɓɓe am ɓen, enɗan an ɗan, leñol an ngol, musidal an ngal. Tigi tigi on ko ɓe huntora suumaye. Wallahi a ronkata ɗi so tawi ɗa faandi. Hiɗa ƴetta ɗo 150, 250, 350 €, yaha ɗo Aldi ɗo, ma Lidl ɗo, ñaama ɗi fo supermarché adda naada. Har hay pay koy koy ko haaja ko konko soɗoyɗa ɗon fo. Amma ɗa ɗi ala e bonde. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, Kala sattiraɓe ɓen fi o suuma yo Allah hoynan ɓe. Hoyniraɓe ɓen, mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ɓeydan ɓe newere nden. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Sheikh Abdul Qadir al Jailani, rahimahullahu ta'ala, oɗo wanno khutba ɓurɗo raɓɓiɗude e khutbaji ɗin fof. Mi jangana on mo ɗo. So ndaroyi joni ka defte, ko ɓeyni wo ko aqsaru khutba fi tarikh. Ko oɗo ɓuri raɓɓiɗude e khutbaji ɗin. O inni, "Wo luqmatun fi batni ja'i." Wo sayre wotere nde goɗɗo wata wonde sabu ha naada e reedu welaɗo, wo khairun min bina'i alfi jami. Wo wallahi hino ɓuri moƴƴude e ɗi nde darnata juulirdaji wulure. 1000 mosquée. A darnude ɗin ɗon, o inni ɗo a ñamminde weelaaɗo, ko ɗum ɗon ɓuri baraji. Wo khairun mimman kasal Kaaba. Wo wallahi ñammingol weelaaɗo hino ɓuri e moƴƴude e ɗi nde holtinta suudu Kaaba ndun. Wo khairun mimman qama lillahi raake. Wo wallahi ñammingol weelaaɗo hino ɓuri nde goɗɗo waalata naafugol. Wo khairun mimman jahada lil kufr. Wo ɗum no ɓuri e moƴƴude nde goɗɗo ƴettata kaafa yahugol waɗoygol jihadi fi sabilillah. O wi, "Wo khairun mimman sama dahar." Wo ñammingol weelaaɗo ittana mo ande e ɓittende, ko ɗum ɓuri e moƴƴude e diine goɗɗo horata hitande. Wo khairun mimma tala'at alayhi shams. Ko ɗum ɓuri e moƴƴude e kala moƴƴereji ko waɗɗa. Jono musidɓe andite darnugol juulirde. Ay Allah ko inni, sa darnani Allah suudu, o darnanode suudu ko aljanna. Kono ñammingol weela ɗon wo ɓuri baraji. Andite suudu Kaaba, e maraka ɓuri e teddande en ɓuri Makka. Wo ɗon joni holtingol suudu Kaaba ndun, e ñammingol weela ɗon, wo sittande ko baraji ko heɓata kon, sa ñammini weela ɗo, hino ɓuri ko holtinoyta suudu Kaaba ndun kon. Andite musidɓe julɓe tedduɓe, Nelaɗo sallam maaki, wo goɗɗo ka o ɓuri ɓaɗodirde e Allah, ko so naati himo juulde ka o sujji ɗon. Wono ñammingol weelaaɗo, no mari baraji ka Allah, ɓuri ko goɗɗo juulata. Andite horugol ko mari baraji kon. Sabu na korkan kan ka waɗanoyte heedo an e yiite nge yawmal qiyama. Wo kono ñammingol weelaaɗo, no mari baraji ɓuri neɗɗo ko hoori kon. Andite ko wiyete ko waɗugol jihadi fi sabilillah. Kala mayɗo e jihadi fi sabilillah, no ɓornori non ko non o surrirte. Ko ɗum ɗon ittoyama o ka aljanna. Wo kono ittangol neɗɗo weelaaɗo, ko ɗin baraji ɗon ɓuri mawnude ka Allah subhanahu wa ta'ala. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en wonayɓe sabu fii tawata hara musidɓe meɗen ɓen fop ka meɗen mo ɓe wawa e horugol. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe Allah okkori feere ɓen. Yo Allah eltu ɓerɗe maɓɓe ɗen kadi ɓe wawa ittande miskinɓe ɓen andeji maɓɓe ɗin. Mi toriki Allah faalaɓe ɓen tawata feere ala, yo ɓe hollu anniye on, inchallahu, Allah on yoɓay ɓe sabu anniye maɓɓe on. Mi toriki Allah kala ka julɗo tampi e hoore aduna o, yo Allah ittan mo tampere makko nden. Mi toriki Allah o suuma e wonɗo e arde, ko Allah wawi tawnde mo, yo Allah on tawnu en. So o tawni en mo kadi, yo Allah arsike wawgol horugol. Sen hoori kadi, kanko woni jaɓo, yo Allah on jaɓan en. Toriki Allah no moɓodirɗen ni, yo moɓodirɗen ni ka aljanna makko wondude e yaafede. Mi toriki Allah kala jogiiɓe bakka to janɗi, fanɗi, suuɗi, feeñi, ko Allah woni yaafotoɗo, yo Allah on yaafo. Toriki Allah leydi meɗen ndi lagine, dendagal leyɗe ɗen fop, yo Allah hokkore lamɓe fewɓe, nunɗuɓe, hulooɓe Allah. Yo Allah waɗu en enen kadi laamateeri fewndi, nunɗundi, huloori Allah. Yo Allah wurnu en koyen julɓe, yo Allah ƴettitu en koyen gomɗinɓe. Yo Allah wurnu en haa ka ngurnam moƴƴani en. Ñande tawata ko laakara, yo Allah ƴettitu en nden ñande. Toriki Allah, yo Allah tawnu en lewru suumaye. Toriki Allah, yo Allah tawru en lewru suumaye. Yo Allah tawnu en lewru suumaye. Kala mo tawnaare meɗen, yo Allah o yaafo so ƴettita. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.